taw haalante ɓe ngala hettoɓe tawa ɗo hoɗa 85 wiya sens de ceelaw Seydou Souleymane Amadou Seydou Diaw kono Salif Bilal Mayram Mbaye tawrɗo ɓuuri e projet on mamma teno kanko amal langi so o wi kam ba samba lobbuɗo mbiminama wiide ko yo jooɗi aɗa ceeri lefol ngol ɗo weltinira banndo Samba Dato wonde nde so Abdoul Malaw e so Mamadou Ifra mamma Demba woni ko Yawunde wonde nde juule miñele ille mabɓe kadi temedde ɗiɗi kanko Amadou Langi Sow Seydou Sow Seydou Sow ko ɗo woni toon
li ñawlo ɗo woni dille sakara ko sambam tawi nabbaji haama folama noon cilma ko lambalo tawaka ɗum woni goto jonowo